soñan Mamadou Abou Alassane Ali falindo gaati hami jangto ɓuri Ali mi jangto ko heewi ɗugunade ko mawɓe kaali mayde ma kewti tuma nde golle goppa ko nde boleru worotako aade kala ina tijja goram nde soñani fini law findinori hen saare nayi pamnoɗo jangde kaftorgal baylo wali windere jikku buubu faami law liwi majjere ɓe pamani ɓe tuma komti e ɓelsere ko nden mawɗo o wi ko ƴuufat e gabbulam ko helloy hakkille ittata ɗum so ɗemde koɗe jangama ɓesgu hawa hando yontande haya yaade bempejje majje to ummino nde yaɓɓa donadi tawruno muttilo e jiggadi farnoro goram nde soñani fini law findinori hen saare nayi o sosi école almuɓe ceerno Oumar Dado Noti famtornoɓe ummi cente alamo heddi hendu dolnundu kaynoru laana ɗukkita awƴal ko riilu fiftude fimde ɓoggol e wulde gawƴal seydi soña a wonino sewde ɓumde ɗomɗaɓe gandal a laatinomo ɗuhirki fekkorɓe hatu jimɓe pinal gandu nunduɗo gudditiɗo mo tugnotako e jorto mum harbiyanke darinoɗo jam yamo tugnornoɗo e gandal mum e galle ma setanama beldal e jokkodiral ɓesgu laati kine gaccugol ndendi kinaral mamin jaɓɓu pelema golle ma tiine ko wonno pandale ma e wuro nayi tabitine kono soñan indema wontini min jimul min kaɗata e jarore gojama wontini min ɗugnorogal ka joom manore Oumar El Hadji Thiam Jayri Pinal Nouadhibou ñande 25 Djuku hitande ujunnaji 19